jam geno waali fini wiyete men ñande nasande 17 morso ujundi le nogasi joyi ina hawre nogasi go haran ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo konngudi daɓi wontude ko maɓɓata wontude hunde fuyde nde nafata hay batte heewi wiyeede noon ko neɗɗo gonnoɗo hunde walla bawnoɗo hunde o natta wonde ɗum walla o natta wawde ɗum wiye noon duɗal pulaar murtuɗo joob yo jam ñallu ñallene nder hen